weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to likseyba gorgol to beele ndendi to ganki to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyyena wuuro molo to seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to sincana gourdiuma ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba to Moderna ha to galle makko kilin samasa to kilinkare ko taari ɗum kala ene jiiya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ma en jaaha to wuuro Sehil Babi ko tana musɗo waɗi toon ko sukaɓe ɗiɗo miñiraɗo e mawniraɗo mbasi pittali men tawa koɓe yuuliɓe e cangol to leydi Sénégal ma en jaaha to Ziguinchor ko camion mawɗo kañum tigui teɓɓiti e dow pont o yani e cangol to leydi Mali Boubou Cissé suɓama hanki o waɗama citoyen d'honneur wuuro witego Mopti o lomti ko e ngal teddugal ko biyetenoɗo Amadou Toumani Touré to leydi Congo Brazzaville gollottonoɓe e compagnie Eker fodde temedde jeeɗiɗo e capanɗe joyo neɗɗo ɓe mbaɗi aseta hanki o seppo mabɓe molantego Allah hollirde kay namdade nde ɓe joɓete hujjaji mabɓe e droit ji mabɓe to leydi RD Congo ñande alkamisa e aljuma ɓennuɗo ko jango wat boniɓe musgo waɗi toon ko famdi kala sappo e joyi neɗɗo wasi hen fittade mum e nder fande beni to leydi Afrique du Sud ko wuuro wiyetenogo Brandfort e oɗo saaha joni kañum tigui watta ngo innitra Winnie Mandela mennoɗo wonde joom suudu hoorejo leydi gonnoɗo hoorejo leydi ndi kabaruji men joolam jaɓiri so waktu rokkima en jaaha to Afghanistan to leydi Arabie Saoudite bisimilla mone ketki hotodirte joni joni jañoɗen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Sadakallahu l-azim. ɓatake jam gondaɗo hono Demba Raky Diallo ko bamuma duttiɗo tawateɗo to gueƴuwaji Dakar. Amadou Demba Raky to dowlaji dentuɗi Amérique ko mawnuma duttiɗo. Amadou Boubou Raky to dowlaji dentuɗi Amérique ko mawnuma duttiɗo. Segala Bari to Teccan ko bamum tokoso duttiɗo. Samboubou Mamadou to Dembancila e Abou Sammule Diallo to Ponte Noir jeeyaɗo to Dembancila mo Allah joƴƴini hande e nder leydi Congo jettindo ɗo wulango eɓe denta kamɓe kala eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe kala ustare bandiɓe debbo hen banggue ɓinguel mabɓe hen banggue biyetenoɗo Fatimata Demba Raky. Fatimata Demba Raky noon ko ñande aljuma nde o yalti aduna to gueƴuwaji Dakar ko ñande hen kadi o wirna ɗon to Dakar dow inde ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en noldi duwawuji men faade dendagal ɓesgu makko e koreji makko kala nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e gardegol ceerno Makki Mountaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Oumarul Foutiyou Tall. Daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ko daara jangguinowo Qur'anil Karim ha sukore ene deftere Allah teddunde. Daara o ne jangguina français anglais wondude hebloji goɗɗi kay tawne yaaden juɓɓudi jangguin leydi Sénégal. Daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene hebla sukaɓe ko fate banggue informatique ɓe jeyno lappipine ɓamtare mabɓe tawɓe keedata hen caggal. Daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ne jogui daaraji muɗuma
daara rewɓe kame worɓe kala so tawi noon ko rewɓe ɓe ene tawi to Sicap Liberté 3 so tawi noon ko worɓe ɓe Ouest Foire ha faynma toon to Keur Massar. daara moderne mo Alhaji Saydou Nourou Tall en hadujine sukaɓe yaroɓe duuɓi 4 duuɓi 5 ha faynma duuɓi 14 daara moderne mo Alhaji Saydou Nourou Tall en uddirde muɗum mum ha yaaji walande kala jiɗɗo winditade windide ɓiyum ha wawa hejje hen. daara moderne mo Alhaji Saydou Nourou Tall ne jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala hikka ɓe dañi candidat ji 10 ko fati banggue CFE ko jeetato woni hen gañiɓe ɗiɗoɓe nde garno winditade tawan kadi ni hitande woɗɗoyi. daara moderne mo Alhaji Saydou Nourou Tall eni windita yimɓe ko fati banggue cours de vacances ɗum noon fuɗɗi ko 2 lewru août musidɓe tedduɓe ha faynma lewru septembre. sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe fuutankoɓe ɓiɓɓe julɓe mbadden dando faade daara moderne mo Alhaji Saydou Nourou Tall. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne sanne. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne. ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗiɗi ciiɗi jiiɗa ciirol omo jogui leɗɗe fannuji 2 so tawi a ƴettiɗe hen leɗɗe fannu goto sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 13 rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 19 rafi ne yaltayma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne yawrane ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita ronkoɓe sowade e rewɓe daroraɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ene yawrane ɓe rewɓe kadi ronkuɓe resede wonduɓe gorko seydane walla gorko ladde. ceerno Djiby Sy ko labdori ɗum alaɗo woni so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji 2 wonimo hoore mum wakliti ha haɓɓa walla gonduɗo e jano e barogal. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar so wannima listihar cikkata ko nder ɓerde ma hoɗi on namde ma tan ko inde maɗa e inde nene maɗa o haalanma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal bitegal Nektet sara jeere Nektet. ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to leydi Mali to Nioro ko miño ko tawate toon ne wiye Samba Sy. numéro mum ko 00 223 90 22 94 71. ceerno Djiby Sy kañum numéro téléphone mum ko 42 ko 47 numéro ceerno Djiby Sy ko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu mallaɗo wune musidɓe teddu malluɓe gandal hande. ceerno Djiby Sy en wiya dendagal kelineɓe mum kala garo yo addor nokku mum to waɗiru safruji mum. ceerno Djiby Sy ko jawranɗe ɓen worɓe yawɓe yitade koye mumen walla jippiɓe leeso walla usraɓe goraku. omo andina yimɓe kadi o heeɓi leɗɗe kese pul omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku to neɗɗo bawɗa wonde. ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri hande gandal mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo bira jeetati lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko meñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie puddorɗen fedde ulama Mauritanie naɓe koleri aseta hanki o wonde kay wonde kay goƴa mabɓe ko fati e oɗo saaha joni ɓeydugol kewgol ɓeɗon raɓeteɓe mboroso coronavirus e nder leydi he ha tengti e nder nakcota lamorgo leydi ndi ɓe erima dendagal Mauritanie naɓe e dendagal hayɓe gona Mauritanie naɓe wurɓe e nder leydi he kala nde tinnoto kormo dendagal jamiroje nden to dendagal kaɗoje ko fati kay e haɓade oɗo mboroso coronavirus ɓe ɓayini communiqué mabɓe noon e nder on communiqué eɓe mbiya kala yimɓe kala e woɗɗuɓe ɓe galleji men goɗɗi e oɗo saaha yonta ko woɗɗuɓe ɓe galleji men goɗɗi jumaji e jamaji ɓen kala e oɗo saaha ne mbawi yafede dokkira waktuji men hano hannirta ni e nder ɗiɗon galleji ɓe kulliri noon ɓen noon ɓeydat tigui kulol Allah ɓeydo tigui to banggue teddinde koddigal e to wadde duwawuji e kala saaha ɓeydude sadakuji ɓe erima kadi dendagal Mauritanie naɓe e hoɗɓe wuuro hoɗɓe nder dendagal Mauritanie naɓe e hoɓɓe kala wurɓe e nder leydi he kala nde mbattata tigui nde mbattata hakkillaji men no fewi e jamiroje ko fate jamiroje biyeteɗe ɗe consigne sanitaire rentade e salade ko fate ɓittodire e nokkuji kewɗi yimɓe no fewi ko wayno inɗeli ko wayno yangueji e guenayseji kala ɗo yimɓe ndentoto ngal ɗon ɓittodiral saabu yimɓe hewɓe ne potta hen so tawi neɗɗo goto ne wondi e mboros coronavirus ene wawi rabde fodde temedde yimɓe hewɓe ɓe ñaguima kadi yimɓe wonduɓe e rafiji taw ko rafiji biteɗi rafiji chronique ko wayno wonduɓe e diabète wonduɓe e tension e rafiji goɗɗi baɗi noon nde jomumen mbattata hakkillaji no fewi mbawa rentade e oɗo saaha joni mbawa wadde waktuji men joyiɗi kala e nder galleji men hay waktu men aljuma ñande aljuma ɓen kala ne mbawi julde e nder galleji men ɓe mbaɗi eran kadi faade dendagal ɓen ardiɓe ɗiɗon jumaji tawateɓe nder leydi he ha tengti e nder nakcot kala ɗiɗon jumaji kay hay sinno kayne juule aljuma nde ɓen toppito tigui guila jumaji ɗi mbasde ɓittodirde yimɓe ne heewi wawa tigui waɗe limité ko arata tigui ɓete ko wawata arde e nder ɗiɗon jumaji foof noon ko yidde haɓade cargola oɗon mborosa biteɗo mborosa coronavirus nde yimɓeɓe kadi teddinta ko fate kay tuuba to yimɓe kay teddinta ko fate tubande ruttade tubande Allah ko yimɓe kadi tinnoto no fewi ko fate duwawuji e sadekuji beele kay Allah ne wawa dandude yimɓe e oɗo mborosa coronavirus ha joni ko leydi Mauritanie kedden Mohamed El Hassan Wula Bouchreis ko ministre de l'hydraulique de l'assainissement o holliri wonde équipaji heblaɓe heblo moƴƴo no fewi e kala saaha ko fati kay e haɓade e falade kay ɗiɗon toɓoji tawa ko to waɗi jaadude e yolayru koko paari e oɗo saaha joni nana paari e nder jokli leydi Mauritanie kala ha tengti e nder nakchota o holliri noon ko fati kadi ko holliri tigui ko fati kadi e peeje ƴettanode haɓade kay ko fati e yolayru tawa kadi ko yolayru e nder leydi projet ji ɓannoɗe e nder nakchota haɓade yolayru ɗina projet ji kala e oɗo saaha joni ene marsa hano hannirtini o holliri noon e nder wilayaji tati tawtiɗi e nder nakchota kala hen wilaya ɓe joƴƴini toon sectornaji jeeɗiɗi e équipe mum e sectornaji jeeɗiɗi e taw kadi wonde équipe aji timmuɗi no fewi heblaɓe heblo moƴƴo ko fati e haɓade yolayru tawa ko yolayru toɓoji e oɗo saaha joni e nder leydi Mauritanie e nder nakchota lamorgo leydi Mauritanie o holliri kadi wonde maɓe mbaɗa ko kanko ministre ko département ministre hydraulique de l'assainissement koɓe lansoɓe ko fati projet tafde ko tafde 4 poluji 4 ɗina poluji noon ko wawde kay e kala saaha habtade ko fati yolayru e nder jokli leydi Mauritanie kala hen pol goto noon tawate koto Ayoune tawi on pol ko kañum tigui halfinte ko fati hodduji ɗiɗɗi woni hoddel Chargui e hoddel Mokarbi ha to Aseba kala pol goto kadi ma waɗe to Elega on noon ko kañuma couvrata ko fati wilaya mo Brakna e mo Tagante kala so tawi ko pol goɗɗo ma waɗe to Kayayɗi on pol noon ko kañum toppito ko fati région de Gorgola e Guidimaga kala pol goɗɗo noon ma waɗe to Attara on pol nayaɓo noon ko kañum toppito ko fati wilaya mo Adrar mo Trisimoura ha to Inchiri kala ha to Inchiri kala ɗum foof noon ko wawde kay haɓade ko fati yolal tawa kala toɓe nodda eɓe paari notitade ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Wula
Bara Haf ko jagorgal kalfinangal ko fate cellal adi o yini no heewade kala nyalawma so nyalawma al seta hanki o holliri tigi wonde nder jokli leydi Mauritanie kala ko ujunnaji ɗiɗi e temetere capanɗe jeenayo e neɗɗo goto kolkise noon e ndera holkiso he noon hen temettati e capanɗe jeegomo e goho tawama e jayti ko fiɗaɓe moroso coronavirus e nder ɓe cellano ɓe hen temedde ɗiɗi e capanɗe joyi kepti cellal men hano haala han dili pati galleji men yimɓe jeeɗiɗo woni hawruɓe ela jala nyalawma hanki o rafi o noon ene ƴelliti no fewi oɗo saaha joni e nder leydi hen eɗen eri tan yimɓeɓe yottinno no fewi tinnoɗo e wadde cuumorɗe e kala saaha usto kadi ko fayde ja gartaji usta kadi ƴiñodiral e ɓittodiral e kala nokkuji ha tengti ko wayno guenayseji e yangueji ko nandi hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aseta hanki o laamu gendi ndi ɓe pecciri ballala guura ngal temettere capanɗe jeenayyi e tati tonnes hakkude maaro e nebama ɗum noon fecca koye ujunnaji jeeɗiɗi e temedde capanɗe jeetati e goho famille woni pooye tawateɗe e nder wilaya mo Tagana keeɓi ɗiɓe keeɓi ɗiɓen tigui keeɓi ɗum kono no wiiri Mouhamadou Mouhtar Wula Henda on ko gouverneur woni waali mo Tagan o holliri noon ballal ngal joofi ko ɓurɓe wonde miskineɓe e nder ndeɗon falde tawa kadi ballal ngal o holliri tigui ko gratuité o holliri kadi ballal ngal ari koye saaha muɗum saabu koye saaha mo coronavirus dampi wempejeɗe mum tataɓire e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Fatimata Mint Abdallah ko présidente conseil régional mo Nouakchott o ardima aseta hanki o cérémonie on cérémonie noon koko fati e lorgol leɗɗe woni ko wiyete reboisement ɗum noon ɓe tugui tan ko carrefour mo Tafrak Zeyne carrefour biteɗo carrefour El Berrada faade aéroport Tumsi mo Nouakchott ko aseta hanki o ɗum waɗi yidde laamu ngu e oɗo saaha joni ko sikkude wuuro Nouakchott ngo e garɗin dengo wadde hen leɗɗe saabu eɗen gaddi leɗɗe ne heewi fayida no fewi henen heewi nafoore saabu leɗɗe ne paalo hendu leɗɗe ne usta nguleyki leɗɗe ne nodda tooɓo leɗɗe kadi ne heewi cellal e to banggue innama aade ɗum noon eɗen mbiya tan moni foof yo tinno yo awleki ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to Sehila Babi tana musto waɗi to wuuro Sehil Babi ko miñiraɗo e mawniraɗo yarannoɓe duuɓi sappo e goho e duuɓi sappo e tati kañumen mbasi pittali men lawol gotol tawa kadi koɓe yooliɓe e cangol gotol tawategol e nder leegal bitegal El Addala tawateɗo aseta hanki o e nder Sehila Babi kamɓe ɗiɗo kala noon ko miñiraɗo e mawniraɗo mbiɗen ko umminoɓe vacance men arnoɓe vacance men tawɓe ummori ko Nouakchott ko aljuma ɓennuɗo ɓe ummi noon Nouakchott ɓe gaari vacance noon to Sehil Babi tawa addiɓe toon ko yiide taniɓe ko ɗo hen tigui ɓe mbasi pittali mabɓe eɗen mbiya tan yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna yo Allah lomto lomtina eɗen eero kadi dendagal jinnaɓe oɗo saaha joni saaha ndunguji nde sukaɓe toppite no fewi guila yahoɓe caali ha e dorumaji ha e biiɗi tawateɗi e kala saaha e nder nokkuji men ko wayno asoɓe leydi e asoɓe kaaƴe kewi wadde ko wiyete carriére kewi ɗaccude beeli e kala saaha noon taw ko beeli lugguiɗi no fewi ene waɗa yolayruji e kala saaha ɗum noon en mbiyat tan yimɓe battu hen hakkillaji no fewi mbama wawa rende sukaɓe ha no hannirta ni ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sinno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen FSF ko fédération sénégalaise de football ko catal halfinaɓe ko fati fugu koyguel mo leydi Sénégal ɓe jeehino noon sumgoji mabɓe aseta hanki o suɓade hoorejo gardotoɗo ngal ɗon catala sumgoji ɗi noon kolliri e oɗo saaha joni ko biteɗo Augustin Senghor gonnoɗo hoore catal ngal ko kañum tigui hepti polgo e oɗo saaha joni tawa kadi ko ngolɗo watti lawol nayiɓiɓol woni manda makko nayiɓo mo heeɓi ngal ɗon nguɗon polgu hollirama noon dendagal wodɓe ɓe kala ko temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeenayyi voix woni kartalam ɗum noon woni ko wota e nder ɗen noon hen carte nayyi ko wiyete bulletin nul hen temettati e nogas jeegomo gotani ko kanko biteɗo Augustin Senghor hen temedere e nogas tati gotani ko mowo ɗaftodiranno biteɗo Madi Touré gonɗo Madi Touré on paami tigui wonde kanko Augustin Senghor ko kanko daɗiwajo to pucci daɗata on paami kanko heeɓi polgu ko aseta hanki o noon ɗiɗon sumgoji mbaɗi e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Malika ko leggal tawategal e nder Dakar ko tana musto waɗi toon ko sukaɓe ɗiɗo tokosɓe kañumen kaaɓi toon tawa kadi rendiniɓe ko bone suka debbo goto hen goto noon yoɓima fittalu keddiɗo mo fittanu mum yoɓa wiyete ko Fallou Mbaye omo yaranno duuɓi nogas ko kanko woni mo fittanu makko itta tana o noon waɗi ko sarat terrain basque Malika to unité 19 baraɗo o noon koko baraɗo o noon o fiya tigui koye laaɓi e dande koye dande waji o fimo laaɓi ko hen wasi fittanu makko kanko barɗo hoore o noon ko
dogdo ko donc ɗo yiiɗi toon kaɗo yitede e oɗo saaha joni noon jinnaɓe makko e tawe tigui e mbadi garda vie to commissariat toon beele noon ɓe moftiri jinnaɓeɓe ko beele omo wawa feñde suka debbo kadi caabiɗo ndeɗon haare ha waɗi wari hoore kañum e hoore mum e oɗo saaha joni tawe juuɗe daddiɓe e mbadi losgoji ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Kalidou Fadiga ñande aljuma ɓennuɗo Kalidou Fadiga ko international mo leydi Sénégal peto fugu koyngel tawateɗo caggal leydi tawateɗo fettata ko fugu koyngel o addi ballal paydingal no fewi faade hôpital uji ɗi tawateɗi e nder reedu Fouta hen hôpital goto koye wuuro witego ga noon tawatego e nder commune mo Ndendori e département mo Kanela koye nder gon wuuro kadi hollirama koye nder gon wuuro tigui woni nene makko to Thiam walla woni lasli nene makko hôpital goɗɗo noon ko hôpital goɗɗo o noon keɓɗo ngal ɗon ballal ummorade e kanko Kalidou Fadiga ko hôpital mo wuuro Sogui hôpital hen kala heeɓi ambulance médicalisé woni oto taw ko oto nawoɓe cellani tawa kadi ko oto baɗɗo baɗɗo tigui matériel mum ha timi woni tigui jardude ambulance jadude e jamanu wondude e matériel kewɗo tawa ko matériel noon ko fati guilay fauteuil roulant ha ko fati chaise uji ko fati e matelaji e cuumorde e geluji antiseptique kala anti hydroalcoolique kala tawe hen yettini ballal ngal noon e nder ɗiɗon hôpital uji ɗiɗi ko biteɗo Saydou Koulibaly noon ko miñum walla ko mawnuma oɗon biteɗo Kalidou Fadiga Idrissa Diallo ko kañum woni infirmier gardiɗo hôpital centre de santé mo wuuro witego ngano o holliri hen weltare makko mawde no fewi kono noon kadi hono docteur Ousmane Gueye ko directeur hôpital mo wuuro Sogui o holliri hen weltare mabɓe mawde no fewi ɓe duwanima oɗon biteɗo Kalidou Fadilou Koulibaly ɓe duwanima ɗum no fewi e ndeɗon darde faydinde no fewi ko waɗi kay wasde yejjidde nokku mum e wasde yejjidde leydi mum ha tengti wasde yejjidde diwan mum to jiɓe noto mawni ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jiyen ha to Ziguinchor ko accident kulɓiniɗo kañum waɗi to Ziguinchor ñande jamma aljuma ina wiyata aseta hanki o accident o noon waɗi koye dow pont biteɗo pont Émile Badiane mo Ziguinchor ko camion mawɗo no fewi mo hinde porteur kañum tigui woppi lawol mum o yalti dow pont o mabɓi tigui e ndiyama elesat waɗi neɗɗo goto noon wasi hen fittade mum waɗi kadi barmuɓe hewɓe yimɓe hewɓe kadi ko debbuɓe ko ronkuɓe yitede woni ko wiyete porté disparu sapeur pompier en taw ko mutoɓe e oɗo saaha kala nana muta gam yiilade ɓen majjuɓe kono ko ronkuɓe yitede ko ɗo hollirama noon oɗo accident noon kañum watti oɗo accident noon kañum watti ɗiɗaɓo baɗɗo e dow oɗon pont e nder ɗiɗo duuɓi ɗiɗi cakkitiɗi siftinde o noon pont Émile Badiane o maha ko guila hitande 1994 woni guila 1974 juutendi makko noon ko 650 métre ko adi ko mo mahe noon wonno ɗon ko bagga taw ko bagga motorisé ko hen tigui jolannoɓe ummotonoɓe Casamance yiɗɗo yaade Ziguinchor ko hen kewno rewde oɗon pont noon tawate tigui ko hakkude Ziguinchor e to wiyete Tobor to wiyete Bignoma ko 1979 woni hitande 1999 ko nden o waɗano inauguré ko guila nden o fuɗɗi gollade golle makko hollirama noon e oɗo saaha joni pont koko fuɗɗi tampude no fewi ko ɗum saabi e kala saaha accident ji mbaɗi ni ene mbaɗa hen ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗino ɓe kewadde kala subaka so hoccidde ɓesgu leydi ndi andin ɗumen ko fate bulletin de santé rafi coronavirus to yarata e nder leydi he ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunnaje 490 e yimɓe tato kolkisono e nder holkiso he noon hen 661 tawama e jaati ko fiɗaɓe boroso coronavirus ene holliri tan e nder temedere kala hen 16 piccal 64 ko fiɗaɓe e nder ɓen noon hen 64 ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o 690 heddiɓe e goho heddiɓe kala ko ka communautaire woni hay goto anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellanoɓe hen 4 e 32 kepti kelal men hano hannitini paati galleji men 69 ene tampi sanne ma ballite to banggue fofagon tawet hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fanna 19 ɗum woni ko wasi fittade mum tugui ñalawma hanki faade ñalawma hande o leydi Sénégal e oɗo saaha joni eɓe jaara e 6 ujunere e 5 neɗɗo winditiɓe doggol corona hen 5 ujunere 5 mbasi ɓe keptino cellal mumen hano hannitini ujunere 460 ɗum woni ko hawre ladial ñalawma hande o kadi ɓe jogui 15 ujunere e 660 e
sappo e joyi ujunere temedde joyi capanɗe jeegom e yimɓe tato winditiɓe e oɗo saaha joni taw ko tawateɓe juuɗe safroɓe e nder jokuli leydi he kala wonduɓe e ɓorosa coronavirus ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to falde Kaolack kikiɗe kirɗo hanki natirde commune biteɗo Gacci nawde ko kabisa umminoɗo Dakar ko kañum tigui suumi o dupiri jewlewlol noon o suumi cumo musgu no fewi omo jolluno noon fodde capanɗe joyi neɗɗo fanoɓe leydi Mali hay hen goto noon Allah yettama hay hen goto wasani hen fittade mum kono hollirama dendagal bagasuji mabɓe haydara hen ala ko yalti foof suumi ha wonti ndondi koto Kolda paɗen département mo Madina Yoro Fula koko taƴodiri e oɗo saaha joni e kedde région o kala saabu kay radio mawɗo jokkodirnoɗo département o hakkude mum e Kolda koko taƴi e oɗo saaha joni taw ko ndiyam togoji kañum tigui saabi ha ɗum boni ɗum taƴi e oɗo saaha joni o nokku to wonno radio wonti e oɗo saaha joni ko cangol mangol no fewi e oɗo saaha joni noon so wona taw ko laana oto kam ala ɗon gueɗal e oɗo saaha joni ɗum noon ɗum saabi kay dendagal ɓen tawateɓe nder département mo Madina Yoro Fula ɓe mbaɗi erago faade laamu leydi Sénégal nde fabotoɓe e oɗo saaha joni ɗum fewnite ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe mbaɗine pongarɗo no fewi saabu oɗo saaha joni gam yaade ɓe nokkuji kewɗi maɓe tartinde yo no kilométre uji juuɗi no fewi haaɓe mbawa yettade yoga e nokkuji ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar senumima to leydi Mali koto senumi leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena Mourdia ko wuuro tawtego e nder région mo Nara ko oto dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne kañum tigui forces armées kañum eɓe pittola bomba tufanoɗo e dow lawol mabɓe ñande aljuma ɓennuɗo e dow lawol bitego route nationale numéro 4 tana o waɗi noon kono gasi 2 kilométre to wite Mourdia waɗani hay neɗɗo goto waɗani hay mayɗo goto hay neɗɗo goto wasani hen fittade mum kono hollirama kam matériel kewɗo boni hen sara ɗon noon kadi kamɓe dadiɓe ɓe mbawi yitude pittol bamba tufanogol on pittolngol pittol noon ɓe mbawi fittude ɗum ha soodi ladde hollirama noon eɓe nangui kadi sagataɓe ɗiɗon ɓeɓe nangui sara ɗon taw ko wonnoɓe dow moto mumen en tuumaɓe tuumi ɓe noon ko kañumen goni tufotoɓe pitti ɗi taw ko pitti bomba e dow ɗiɗon laaɓi ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeena ha to mofti aseta hanki o Boubou Cissé gonnoɗo hoore jagoɗo sakkede e laamu Ibrahima Boubacar Keita o ardi e sete timmuɗo no fewi ɓe jaɓɓama jaɓɓugal paydilngal to mofti ɓe jaɓɓama noon to mofti to campement biteɗo campement mo mofti waɗama toon cérémonie mawɗo no fewi taw ko fildemo lefol waddemo kay e oɗo saaha joni o fiilama kanko Boubou Cissé waɗama citoyen d'honneur wuuro moftigo ko ngolɗon teddungal noon ngal ɗon teddungal e ngolɗon lefol ngol o fiila wonno tigui koye dow balaɓe Amadou Toumani Touré ɓurnoɗo lollide ATT mennoɗo wonde e hoorejo leydi ndi taw kadi ko jaltuɗo aduna e oɗo saaha joni noon laati tigui citoyen d'honneur wuuro moftigo ko oɗon biteɗo Boubou Cissé ene tawtora cérémonie noon tawa kadi ko représentant maire commune o biteɗo Albachara Maïga ene tawtora cérémonie o wondude biteɗo Kassoum Tompo e notable uji kewɗi ardiɓe to banggue diineji ardiɓe aadaji falde nde kala ɓe mbawi notitade hen kanko Boubou Cissé noon o holliri hen weltare makko mawde no fewi e ngal ɗon teddungal ngal ɓe pawi dow koye mabɓe o holliri kadi mawo darono doole makko ponno gam toppitade kay ko fati e gonka ko fati tigui nden kay kisala ngoɗon wuuro witego mofti ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali jagorɗo mabɓe kalfinade ko fate cellal aade ko ɓe yiini communiqué mum tonggode 500 e nogas tati ko fate morosa coronavirus on communiqué noon ko aseta hanki o ɓayin ɗum o holliri ko ujunere temetere capanɗe jeeɗiɗo e jeena neɗɗo kolkisono tumanoɓe yataw gondani e morosa coronavirus e nder holkiso he noon ko yimɓe nayo tan tawa ene gondi e moroso hen goto koto Yam Folila hen goto koto commune de mo Bamako hen ɗiɗo heddiɓe ko commune 6 mo Bamako e nder ɓe cellaɗo ɓe kadi hen tato kepti celal men hano hannitini pati galleji men ñalawma hanki o fayi hecci hanki fayi hanki hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittade mum e nder leydi Mali ɓe kolliri e oɗo saaha joni ɓe jogui sappo e ɗiɗi o neɗɗo antirɓe nder cuuɗi cafri taw ko wonduɓe mborosa coronavirus e nder ɓen noon hen no tampi sanne ma mballite to banggue fofango 50 eno e neɗɗo wonduɓe ko coronavirus ɓen musaka no fewi tawate ko nder galleji men ko hen keɓata safruji men e oɗo saaha joni noon leydi Mali ne yaara sappo
nayi ujunere temedde jeegom e capantati e jeeɗiɗi winditiɓe doggol corona hen sappo e tati ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetato e joyo keptino cellal mumen temedde joyyi e capantato e nayo ɗum woni ko hawre ladial ha joni koto leydi Mali keddoɗen gam yidde ɓeydude ndenka e kisel wuuro witego Somadougou tawtego capantati kilométre hakkude mum e Sévaré e nder fande Mopti gona wuuro noon ɓe keeɓi poste taw ko poste gendarmerie biteɗo brigade territorial mo gendarmerie Somabougou noon ene tawe tigui e nder commune mo Sio ko ñande alkamisa joyi lewru gonɗe août gonɗen dow ko ñanden tigui on poste gendarmerie waɗa inauguré tawa kadi waɗimo inauguré ko directeur général de la police hono colonel Sambou Diakité ko kañum waɗimo inauguré ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sono mima to leydi Mali jalten Afrique de l'Ouest ha laaɓa naati hen to Afrique centrale aseta hanki o to Congo Brazzaville ko temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyo neɗɗo taw ko gollotonoɓe compagnie aérienne nationale congolaise biteɗo compagnie Ekera woni équatorial Congo Airlines ko kañumen mbaɗi seppo mumen gona seppo noona gona wattino ngoɗo seppo noona ko kañum tigui watti seppo mabɓe ngoɗo waɗino seppo noon kañum tigui watti seppo mabɓe ɗiɗaɓo e nder jonte nayyi goɓe mbaɗi tawa ala koɓe namdi so wona kay yoɓe keeɓa haqqeji mabɓe e droit ji mabɓe caggal kay oɗon compagnie kene wona juuɓi joyi joni koko uddi base mum oɗo saaha joni natti gollade kamɓe gollotonoɓe hen noon ɓe jiiɗi tigui yo laamu ngu walla compagnie o yo yoɓe droit ji mabɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to RD Congo paaɗen woni république démocratique Congo walla mbiyen Congo Zaïre ko ñande alkamisa ɓennuɗo e aljuma ɓennuɗo sappo joyi neɗɗo taw koye foof ko jamureɓe mbasi pittali men e janguji pelle caɓɓiti fedde seɓɓitine witeɗe ADF waɗi e ɗeɗon guure ɗena guure tawteɗo sara bini jangu gadal ngu noon waɗi koto wuuro witego Bingui gon noon ko yimɓe sappo mbara toon hen joyo ko rewɓe joyo heddiɓe ko worɓe janguɗi ɗeɓe ngu noon waɗi tigui kilométre goto wuuro wo tawtego 1 kilométre hakkude mumen wuuro woɓe men jangu ngu gonne ko yimɓe joyo mbasi toon pittali men koto Afrique du Sud paaɗen to Afrique du Sud noon Brandfort ko wuuro Tokoto taw ko wuuro remago wuuro andirago remru kañum tigui e oɗo saaha joni ko kañum yimɓe wuuro ngo noon ɓe jooɗi gam yidde waylude e innitade wuuro ngo e oɗo saaha joni noon Brandfort ɓe itti inde nde ha laaɓi ɓe mumti ɗum ɓe lomtini ɗum tigui Winnie Mandela wuuro ngo e oɗo saaha joni ɓe inniri ɗum ko Winnie Mandela noon ko mennoɗo wonde hoore mennoɗo wonde joom suudu mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi woni mennoɗo wonde joom suudu Nelson Mandela e oɗo saaha joni noon ɓe kolliri tigui addaniɓe innirde wuuro ngo Winnie Mandela noon ko gam yidde waddemo hommage ruttudemo teddungal e darde o darino kay haɓade ko fate laamu leñamago e heeɗago e gañam tumago ɗum tigui wonno darde oɗon Winnie Mandela hayso yalti aduna e oɗo saaha joni walla hay sinno kay e oɗo saaha joni ko ɗum saabi ɓe innirima ngoɗon wuuro witego Brandfort ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima nder leydi Afrique du Sud koto Afghanistan paaɗen seɓɓitiɓe joguitiɓe ha teddita koɓe hinde taliba en e oɗo saaha kala ɓen kala ñalawma ɓeydo ɓosde no fewi gam yidde heptude wuuro ngo leydi ndi ha laaɓa ɓe kefti yoga e capital uji régional uji noon yoga e guure mawɗe tawteɗe nder leydi he kala e oɗo saaha joni arte juuɗe mabɓe arte jimadi mabɓe e oɗo saaha noon hollirama tigui ɓe kefti kadi ko ngoɗo wuuro ɓe kefti ngoɗo wuuro witego wuuro witego Sar Poul e wuuro witego Koundouze kala e oɗo saaha joni tawte e juuɗe mabɓe e nder balɗe tati tan teskama ɓe kefti capital uji province uji nayyi ene tawe oɗo saaha e nder balɗe tati ɓe keftin tawe juuɗe mabɓe koto leydi Arabie Saoudite cakkitirɗen o royaume Arabie Saoudite ɓe kolliri tigui wonde ɓe udditi keeri mabɓe wonande kay ɓen yimɓe yiɗɓe arde wadde umra mumen taw ko ummotoɓe caggal leydi wadde umra mumen e nder leydi he ɗum noon tawa ɗum kadi ko ɓen ƴettuɓe ñakku mumen hay gon ñakkota ko ñakkogo leydi Arabie Saoudite heɓtini ɓe kolliri noon ko altine paaɗo woni jaltino janggo o ko nden tigui ɓe mbawata uddidde damal jaɓɓade kay ɗaɓɓade ɓen yiɗɓe arde ƴettude umra mumen e nder leydi he taw siftinde on noon fodde hande lebbi 17 leydi Arabie Saoudite koko uddi keeri mum wonande kay ummotoɓe caggal leydi aroɓe kay wadde hijjore e wadde umra kala koɓe udduɓe foof noon koye mbadi haɓade cargol oɗo mboros biteɗo coronavirus musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ɗum ɗo wonno ko tonguɗen ko kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde hen ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba ketti malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.